Banndiraaɓe diine e gannde kese, on calminaama e kuuɓal, yo jam Allah e kisal won e mon denndaangal wondiɓe mon ngonirɗon fof. Yo, e musidɗo meɗen Ceerno Sadibou, a weltanaama sanne no feewi, naamndal ma no waɗi fayida sanne. E wannoon ma ko siftini neɗɗo no feewi e gila e adan. Yo, enen Fulɓe mbiyen Adama ko adan, sardiŋ mo honno kadi hay e leƴƴi goɗɗi ɗi fof, tuuba fof mbiyeten ko Eden, fof ko adan woni ɗoon. Eyi, wannoon ko adii tan ko adan wiyetee. Eyi, jooni noon to bannge science njaabotomaami, e denndaangal processus, mécanisme e aduna, évolution, e to fuɗɗi haa to yaarate, wonno neɗɗo anndude fayi, anndi tan ko to yaarata ɗo, to fayi ɗo ko estimation. Ew, neɗɗo nde adii ko nde fini nde, nde tagaa nde, neɗɗo o ɗo woni nde o woodi nde, ko waawi heen wonde fof, peu importe, nde o woni e nder ndiyam nde, ko o yarata ko ndiyam, o ñaamata ko burɓutti ɗi o ɓuri mawnude ɗi, burɓuttu ngu ɓuri mawnude ngu ñaama ngongu ngu. Nde o wonti liingu haa wonti norwa nde, o sonnga ko ko liingu sonngata ko, o sonngata ko ko gundo sonngata ko, walla ko elo sonngata ko, ko ɗum woni ko sonngata, ɗum woni ñaamata, ko elo ñaamata ñalawma hannde ko, walla gundo ko, walla norwa ko. Nde o ƴuŋti, o dari, o yehi nde kadi, o wooti baram lefi omo ñaama. E ni woni ɗum ɓuri weeɓde. Nde ɓooyno wattiiji ñaamde gilɗi, o natti ñaamde kooweejo e buubi, o watti ñaamde e nganndanɗaa hoore ma doombi e boje, haa ɓooyi watti nanngude, warde lelli, o watti kadi sonngude e nganndanɗaa koobi. Yo, o watti sonngude nayi ɗiɗo, nayi ɗi njogiɗen ɗi. Nde yaano haa ɓooyi tawi nagge ɓuri weeɓde sonngude e kooba. E mbeewa kadi watti sonngude beyi, mbeewa ɓuri weeɓde sonngude e lella. Nde yaano haa ɓooyi setti hayre, o watti ɗum timporaade e lelli e koobi. Nde yaano haa ɓooyi jogii hakkille, o watti nehde kulle ɓurɗe weeɓde nehde ɗe. Woni hol ɗeen? Nayi, kosam mum e teew muɗumen, beyi e baali, kosam mum e teew muɗumen. O tawi nganndanɗaa ma boyi nehotaako, o nehi rawaandu. O watti ɗum raddiroyde. E ni woni o woppi lelli ɗi e boyeeji ɗi, e nganndanɗaa hoore ma e denndaangal kulle ɓurɗe sattude nehde ɗe e koobi ɗi. Eyi, nde yaano haa ɓooyi, o jogii hakkille waawde anndude ndii ɗoo gawri puɗoori e ladde fof ko e ladde, wonaa noon hono jawdi ndi woni e ladde ni. Oɗo neɗɗo, o ƴeewi, o tawi ɗum ɗo ko sammeere gawri ɓuri weeɓde aawde e no njiɗirɗaa. O woppi huɗo ko, o aawi gawri ndi. E gawri njiɗa hannde fof no gila Makka haa yottani ma gaweeje men ɗe haa maaro fof. Ko huunde woodnoonde, wonaa waɗa inventé caggal ɗum, alaa. E ni woni neɗɗo o jogiima hakkille hankanti e nehde kulle ɗe, o jogiima hakkille nehde jawdi ndi. E ni woni omo jogoo hakkille haa o dañi jeynge. Nde o dañi jeynge ɓooyano dañi njamndi. Nde o dañi njamndi nde ni woni nganndanɗaa woni enen ɓeeɗo yaarooɓe haa to njaarɗen hannde ɗo. Donc, neɗɗo nde woni kullel nde, nde sonngata nde, nden nayi ɗi no ngowi ɗi no sonngatno, kono nagge ɓurno weeɓde sonngu, kono noon wan noon sattaani no feewi nehde. Ayi. Donc, firti ko neɗɗo gila woodi woodde ɗee ɗoo kulle fof, kulle aduna ɗe hetto ko yiya ɗum walla waasa ɗum yiide. Kono noon kulle ɗe tawɗen e nehaa ɗe fof ko ɗe ladde ɗe ngonno. Enen kay ladde ngonnoɗen, enen fof ko kulle ngonnoɗen. Yo, donc, firti ko neɗɗo ñande fof ne ɓeydo ƴoƴde, ne ɓeydo ƴoƴde haa yettii to njottiɗen hannde ɗo. Yo, haa miijini eggude ɗo e aduna haa laaɓa hoɗoya banngeeji goɗɗi. Sabu ma yimɓe njaha dow koode goɗɗe, maaya toon, ubbe toon. E ma yimɓe njaha koode goɗɗe, ndewa toon Allah mumen, mbaɗa toon juulirɗe muɗumen, e nganndanɗaa hoore ma tawa ko toon ngonata. Yo, donc, firti ko évolution woni tan ke yaade ne yahra yeeso. Yo, baaɗo fof e janngo yaada heen. Yo, banndiraaɓe, on calminaama onon fof, on mbeltanaama, on njaaraama. Pullo Soh, eɗen koɗa njaru baawɗo ñemmbetaake 97, Kan Siley Alhaji Samba Ngora Malal Samba Cooyo Kan Jal. Nde tawnoo on moƴƴere haɗataa maayde, yiɗeede haɗataa maayde, korsa kadi haɗataa maayde. Leydi ñaamaani kono bonnanii ñaamooɓe Kan Jal. Aduna ko balɗe tati, hanki ɓenni, hannde ari, janngo ko janngo Allah, kala ko welaa o waɗa. Kan Umar Hammadi Ngora Malal Samba Cooyo, albarka jali bobbile aynaaɓe. Wuurde malaaka moƴƴaade e weleede Allah. Bisimilla ma Kaalidu Tukkal Malal. Jeewten gorko moƴƴo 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 yumma e baaba, pullo moƴƴo moƴƴo e hoɗiiɓe mum.